eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin kadi Allah walli en kadi en garti kadi e humpidde wonande ɓe jiyata bindi haybatte e pular ɓen kadi woodi nodduɓe ene jiɗi jangude wadde on mbiyama bisimilla moɗon onon yiɗɓe jangude pular e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo mo yiyata bindi haybatte o suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen numéro o nani ɗon a huccite aɗa ndaara 77 906 14 81 walla an mo ganduɗa a yiyata limto qur'ana arab jiɗɗo ɗum wawde kadi bisimilla muɗum e oɗon numéro tan mbiyeɗa ya rew jettoɗa min kalanɗa sarɗiji ɗi nana jaɓa bindoɗa naata kala hunde ko ma waɗa sarɗi nde sella a ari a haranama sarɗi o ena jaranma naata a yiɗa jokka haajuma an yinno a haranama a jaɓani ala ko mbiyata he batte wadde onon yiɗɓe jangude limto qur'ana arab onon yiɗɓe jangude limto pular hijjo e limto hijjo e limto hijjo e limto e tarde bisimilla meɗen eerago waɗama kadi wonande an binoɗo ka jiɗɗo jangude o mi wawa arde e goto kala e mon e numéro muɗum wadde mi waɗa tan ngoɗo eerago woto wonande kala jiɗɗo o rewa ɗon yetto en o saaha noon gonɗen ko e gurte aset garawo ɗo o so Allah jaɓi eɗen ɓamta jangɗele ɗe so Allah jaɓi mo pular o e mo alkule qur'an arab ɗe an noon mo yiyata hay batte o heblo mon ne waɗe bange ɓeeto ne jokka jangde onon arɓe hesɓe ɓene mbaɗan ɗon kadi onon kadi alluwal mon kesal ɓeeto jokka jangde mumon onon hesɓe ɓe taw oɗon mbawa jangude hesɗi oɗon puɗɗoro hoore oɗon jaara noon ha Allah hokka on wattude yiide bindol e wattude windude bindol ko jangde e windude jaadata sa wawa windude wawa jangude andu heddarama ko heewi kono so Allah wallima a wawi windude a wawi jangude andu a dañi ko heewi kala ko jiɗɗa windude binda kala ko jiɗɗa jangude janga no weeli ha maayi ɗum noon on mbaɗama eerago onon wino kon jangoɓe kalɗo mbawɗa wonde anani tawtol am ngol ɗo bisimilla ma numéro o nan ɗon ar saɗa windo hade asade yettude mi anda no poɗɗon mi anda no poɗɗon gila law mi ƴeewa hol heblo mbaɗanami on e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko jangde wallanma mbawa jangde noon ko famɗi hen ko alay sago ganda limto ganda hijjo mbawa tarde kala jangde ko ma ganda limto ganda hijjo ganda tarde ko to adorto to limto to hijjo to toon ɗiggata paama toon tarde saɗani saɗi ko andude limto e hijjo ɗo jangde suumi ɗo jangde suri koye limto e hijjo sa wawi limto a wawi hijjo andu jangde ma hanka gasi kala ko winda a jangani andu ko limto ma hijjo ma woni ɗiggani
limto e hijjo woni sirru jangde. wadde bisimilla mon onon yiɓɓe jangude ɓe. numéro o nanɗon ko 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp o haala noon heewani. assalamu aleykum ko min kaari jiɗɗo jangude pular walla ko min kaari jiɗɗo jangude alkule qur'ana arab walla ko min kaari jiɗɗo naatde dental diine walla ko min kaari jiɗɗo naatde dental kabaruji pular nangitaɗi an ande jiɗa naatde hen on saaha ngara karanɗa sarɗi o ene welma naata mbaɗa ko mbiyeɗa no mbiɗeɗa yolko en nande e famde. o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. erago mon nanɗon an nanɗo jiɗɗo o bisimilla ma. hay goto noon funtaka jangde ala punti. jangde ala punti a jangi a wawi ko an jeeyi goɗɗo jeeya. ɗum noon sa yi a funtama a funti hoorema. ngara janga. jangde ala mawɗo ala suka. jangde ala mawɗo ala suka. jangu tan mbawa wiyete janga tan mbawa.